yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to maneya ɗo woɗɗani Conakry ko on waktu yoni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka to leydi Guinée ko yurmini ko muusi yimɓe maayi hanki to maneya caggal nde leydi ndi ɓarti e dow galleji mabɓe limore mayiɓe e alhaali nde ɓartere leydi hewti yimɓe 15 hen joyo keptinaka tafon o bone waɗi ko hecci hanki jamma fodde kilométre uji 50 e Conakry wuuro no wiye maneya wittoji ɗi no jokki e limore nde no wawi ɓeydade horeɓe leydi ndi waɗi toon jilluma en keɗoɓe sunare wonani ɓesguji loriɓe e oɗo alhaali ma en gartu en to Côte d'Ivoire kam ko balɗe nayyi tan keddi e happumo candidat ji ɗi hokka gam fukkinde ɗereji tawegol mabɓe e sumgoji arayɗi e lewru sappo ɓuru hitande nde gonɗen yoga e hooreɓe lundo ngo inɗe mabɓe tawaka ha joni e ɗereji ɗi hanki tugale mawɗe fedde PDCI RDA lundinde laamu tengtini ballal mabɓe fewde e Tidiane Thiam mo tawaka e nder leydi Côte d'Ivoire o saaha horejo jagorɓe Israël Benjamin Netanyahu holli wonde o hokki yamirore uditugol yewtere e gam woppitugol dendagal diftaɓe to Gaza e nder hen Benjamin Netanyahu inni no e lawol gollirde eɓɓore nde konu makko ngu ƴetti gam rende saare Gaza nde tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Guinée puɗɗortoɗen limore mayɓe e fatere leydi woɓɓe mbiya ɓartere leydi waɗude to ngallure maneya natirde Conakry jamma hecci hanki yettima yimɓe 15 ko ɗum holli suudu halfinadu fabagol boneji na mbiyen fabagol caɗele mawɗe nde limore ana wawi ɓeydade saabu tulde mawde ɓarti sami e dow kono tolno e galleji nogas barmuɓe hewɓe naɓama to suudu safrirdu koya jooma galleji ɓe ɓesguji mabɓe lutti e nder ndi leydi no gondi e sunare mawde